Pili TV koyi dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayawo Pili TV on calminama moni kala e inde mum e yettode mum kala ɗo neɗɗo wonni eɗo gonirɗa foof mi tawima ɗon mi salminima calminade teddude gondude e nede caggal yettude Allah noon e julde e guiɗo mum sallallahu alayhi wa sallam mi arti kadi e yewteram wonde fayida nde hono comédie show taw ko ɗo tan e nder Pili TV hande kadi mi danci belama e weltare ngam noddude ɗo banam gorko baɗɗo fayida ganam gorko tampindo kam mi wawi wiide o ɓuuri mi tampinde e acteur aji haalpular ɗi Amadou Diallo ɓuuri mi tampinde hen donc hande ko kanko noddumi Amadou Diallo mi salmini mi juurimama gorko mo Lumbel Lana eyi alhamdulillahi rabbil alamin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amin eyi sa won mi salmitimama mi juurimama mi salmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe to mbawi wonde e dunde baba adama mi salmini caméraman uji men yontaɓe yiɗa yappu en mi salminiɓe kamɓe ɗiɗi foof mi welti Amadou Diallo mi weltima e notade notiɗa kam nde par ce que oɗo émission ko émission ma ko émission mo ganduɗa nde tuta nde tan ko onon jaggi hen ha yettiɗo donc hande sa joɗimo ɗo wiyete ko wiyetake woysayo wiyetake kadi fotani wonde donc oɗo émission ma par ce que emin jima hen kala saaha gara beltina bandiraɓe ɓe jaaha mais hande ko spécial Amadou Diallo hol gonɗo Amadou Diallo Amadou Diallo hanti sinno ko limore wiyete ko gasi yimɓe aduna fof hande ne andi hol Amadou Diallo manam mi ruttoto tan e ko kalnomi Amadou Diallo ko ɓi pullo gorko boɗajo jibinaɗo to wiyete Daara Jolof en 1980 jeyaɗo noon Mauritanie to wiyete Moy Barak hedde liksayɓe en toon jeeyami wuro fulɓe nan toon waɗaɓe no wiye Moy Barak kala Mauritanajo ne andi toon Moy Barak toon babam jeeya kono min jibinami ko Daara mawnumi Dakar ɗo 84 garmi Dakar joni no wiyeteno mention spécial ko wiyata Lumbel Lana ko min nawimo Lumbel Lana de min nawimo Lumbel Lana sababu nde bonam gorko jibi oldu bokum dula kawe so mi jumani ko non de min wima Amadou Diallo wi jeeɗa ko Lumbel Lana Allah waɗi hen barke machallah mi sikko o nimsani ɗum par ce que Lumbel Lana naɓe teddinimo no hannirta ni donc Amadou Diallo min garta e comédie mo mbatta o nde wonno ko ɗum jojjini en ɗo hol ade mbaɗɗa théâtre puɗɗimi wadde théâtre ko 1988 98 jooma 98 nanmi théâtre olof goto jammugen tan wiye Bokko Diaf ɗon puɗɗirimi théâtre eyi jaami ha goɗɗoymi ha nder banam debbo mo jiiɗi mi yumma e baba kañum ittimi e théâtre jolfuɓe nannimi e goomu ƴellitare pinal pular mo Mamoudou Dé oɗon no wiyete Mamoudou Dé gonɗo téléphone non bane gorko mo ɗani Mamoudou baba Diallo wiyete minen jiiɗi yumma e baba ko jiwanno théâtre mon e ancien kasitaji amen guila e 98 ok gom après gummiɗa goomu yellitare galɗa yellitare gonmi hen ha Allah haajine o gara théâtre ari keesi buso nden woni dental pinal pular nden tan naɗɗa e milieu pular ngu non tigui rigui kono idan ɓiɗami ɓooye milieu pular kono min gonno tan ko rukkeli amin ga minen Mamoudou Dé en nden turum mon on ɗon ɗumanina ɓaya anda on ɗon turum Mamoudou koye idimi yaltinde kastaji pular min jeeya mais on ɗon turum anda ko ɗon cikkuɗa kajjasal andami Mamoudou Dé so nani kam e kajjasal hande marami non ala probléme koɓe sehilaɓam kamɓe fof moɗo salminoɓe de passage mais won an turup ɗumaninɗo dal turup baɗɗo o toƴani donc garɗa e dental pinal pular après garɗa e Demboy Bodiel garmi e Demboy Bodiel ummimi e Demboy Bodiel garmi Pili TV garɗa Pili gal ummimi 2S a ummima e Demboy Bodiel non ko haala rewi ɗon aɗa andi gomi ƴellitare mi ummaki ɗon hande gomu ƴellitare woni tito ndam turupam kono nde ummimi ɗon paami ko dental pinal kala tan ko ɗo ndewmi étape par étape wona ummade woppude il faut nana pular aysa yo mais joni ko holon turum gonɗa hande o ha hande gonmi gomu ƴellitare pinal pular ko toon gonɗa ha joni ha jam machallah c'est bien noon neɗɗo artiste filtat tan hande juuda e ɓe janggo juuda e ɓe janggo juuda e ɓe to mais ko toon woni base ma ha joni e par ce que neɗɗo so yejjiti ko watma falko ko noon machallah mais caggal comédie mo mbatta o ari e gaynaka seeɗa hande ɗum tahma
wonde vrai pullo par ce que adda ka ñuddi jeeri ko Dakar jimminoɗa ko ɗo mawda mais ƴewɗo Amadou golle mum e haala mum e baɗe mum fof aɗa andi fuutankagal ne wone makko par ce que a rewe gaynaka ko noon tigi memanam hen seeɗa gaynaka ɗo hooram e yidde andude pulaago mais umotomi gallam jinnaɓam no keɗi kam mi do mbiɗo wonde miñam dewɗo yam min dogi nden ko gila e jega jayude jahata Fuuta min kuufodiri ha oko aɗa andi oko wuro mawnum babam en nan ɗon ɓe tawa a fin tan ettuɗa on tan min jiiɗi yaade Fuuta min cuuɗi on meeɗa yaade Fuuta min meeɗa nden on premiére amin yiiɗi Fuuta min jeehi min goni toon toon gandumi noon remrete seeɗa toon gandumi ɗum ko mbeewa ɗum ko mbaalo ɗum ko to ha min goni toon ha woni lebbi babam artiri amin ummitimi ɗon nawmi haara hooram to wiyete Gurel Haaji ede Sinthiou Bamambé addede teki ngel en wennode en mboɗo andi toon nawmi toon hooram mbiɗa wonde e mawnam mbiɗa ayna borti ɗon puɗɗirimi gaynaka toon on to jiiri ridduno kam e to doniɗoɗa ɗum ɗon taw ine waɗi boddi nder ɗum ko après taw mi woni sagata ɗum ko coggal nayyi Mali wonno mbattoɗa aynude min coodi nayyi Mali min coggi arde Sénégal lebbi 3 min jaara koyɗe saɗa yaha e ladde he noon so a jofni jamma gaynaka fof andi ɗum a tenat leɗɗo to kuɓɓanɗa nayyi ɗi duɗal mbawa jofde ganda ɗo woni jofni mumen jaaɓi tenmi tawmi leggal no lekki tan gontuki leggal ƴettumi bakkimi on ɗo ko jolfo anda e dar gaddumi tan pukkumi ngal tan e jofne tan boddi sorti tan dokɗa non e nden mi anda no feewi mawɗo amin o wi kam Amadou saɗa teena sa are ladde e leggal aɗa ƴetta ɗum a fiɗɗat ɗum ha paɗa fiya ɗum piɗɗa taw ala ko woni nder so haydara yaltani puɗɗa rondade Allah sogimi ɗum ndeysan wadde pulagu ne woni e ma ne feewi machallah mais garten kadi seeɗa e théâtre nde wonno ko ɗum tahi en jooɗade ɗo ñanden banam gorko yero waɗi ɗo sorti ne haala hakkude mon vraiment mboɗo yinno gattira hen bandiraɓe par ce que o haali nde jaaɗon France o haali kadi hakkude mon e hakkude mon teddungal gongal hen ngal mboɗo yiiɗi kadi menna hen seeɗa bandiraɓe kalna bandiraɓe ɓe ɓe ganda haydara ala hakkude mon kadi jaafoɗon kam minen artisaɓe fof komin goto minen jiidi yumma minen jiidi baba sahaji ayiyat invitoɓe ɓe ne ko ɓen jibata en a faami ayiyat neɗɗo invita artiste ko ɓen jiib jaafoɗon kam noon jaafoɗon kam no feewi ko ɓen jibata kono enen fof ko enen jiidi yumma enen jiidi baba mele aɗa wawi artande hen kadi e bandiraɓe eyyi mami softo artude hen e bandiraɓe saabu ko pulaar wiyata ko iliman sa are qu'est-ce peemi yaltini ujunere a wi joom peemi o weccam ɗo so weccima o ruttima kalisma watte poos sa wiyama ka jowo peemi est ce que no nannaki ka jowo peemi a wawa laɓɓinde hoorema ɗon ka jowo peemi mami artane ko goɗɗum ko wona ɗum o wi vidéo baɗanoɗo ko kanko takka mi fof ji hawo woyi e nder vidéo mo waɗi o eyyi min noon kaldanmi ko Allah on vidéo ne yaltide hakkillam miijaki hay goto ko wiide ko o walla o ne mbanmi vidéo yimɓe fof ni mbimi ko baɗɗo mi dalde ɗum Allah kadi ala mo kalɗa hen mbiɗa ko yero waɗi on vidéo so tawi honmo kaldumi on émission ma o so yalti yo on wat commentaire wiya mi wi noon ɗum min naani ɗum kala ɓi pullo jeɓɗo ɗum so tawi min kaldi ko fate e yero yo wat commentaire wiya ko min wi noon a haaldani hay goto ala mo kaldumi kadi e neɗɗo ay sa neɗɗo tumata hoore mum artiste aji haal pulaar hande no mbayi hewde e Sénégal pourquoi neɗɗo goto yalta volonté wiya kañum tuuma mais est ce que o wiyaka Amadou Diallo wi ko an tuumi ɗum goto wiyanima Amadou Diallo wi ko an tuumi non ne wawi par ce que yimɓeɓe ko rendinoɓe ko ɗon kanko o wi ko groupe WhatsApp goto nana France wiya ko walloɓe yimɓe e nder groupe aɓe mbaɗa yewtere maɓe wiya yero de ala hen par ce que yero ko jamfatoɗo kañum waɗi Amadou vidéo montage kanko yero noon wi ko ɗum suko debbo goto France naade min jewti minen tato suko debbo wi ko nden yewtere toon adda mbimi nde adda toon nde on mbaɗatnode ferene gila nden an min Amadou Diallo mi ronki mi waɗama montage vidéo ala ko mbawa men saka mbiɗa wawi hadde yimɓe haalde ala mi wawa hay so haala nani yo nanɗe so haala ñawi yo nanɗe cellu temedere artiste nanɗo ala jaltoɗo wi kañum yero fotano yaltoɗo wiya kañum takka ska fami somi ummima ɗon kanko tuumi hoore makko hay goto tuumani caggal nde waɗi ɗum nde somi ummima ɗon mi rutto kadi e nder émission makko o wi kanko waɗanimi passeport mais est ce que kadi o wirani ɗon sababu ha dañɗa passeport koye makko ummi par ce que omo wawi widema Amadou Diallo eɗen jogui voyage pour fade France a yahata mbaɗoya passeport ma taw ko noon o haaldiri sa heeɗima ma faam ma yeeɓoɓe paam
min kala jeɓɓe émission am après voyage amin kala to jooɗi mbiyan mbiɗa yetta Allah mbiɗa yettero saabu Allah rewni jungo muɗum ɗanngalam koye jungo yero aduna fof no setti kam esa min fenanta ko fotino gabbel zalla neɗɗo hulani e goto arsaji fof no gandin yero émission makko haali ha woni leydi kono wallahi billahi wallahi 90% o fof ko fenade eyyi yero MC Babi Dugu Deme Jammin Tekki en Marba en kamɓe ndennuno spectacle uji amin France yero fedde nde no wiyeteno ɓe wiyete ko MC Babi min kam MC Babi tan jagguɗo noon mbiyete kamɓe ndendi assoce o yero koye nder maɓɓe jeeya eywa kamɓe maɓe ndiyam émission ɓe kadi kalami ko très bien min nawimi France rewra koye junngo yero kono ko wadde ko mbaɗanmi ko e yimɓe jiddemi somi wonno huywere yahore tan ɓe ƴetta kamɓe nawimi France nde ɓe pelliti wadde ɗum kamɓe mbi yero mbaɗen feere gaddoren Amadou wona hasid so wona hasid o wawi wiide noon kay ɗon jinnoɓe no fattan oui d' accord par ce que Amadou artiste no wawi ko waɗata ko min tourna jeewo ɓay kam est ce que aɗa jogui passeport mbimi passeport nayi hakkillam ko noon suwa wadde ɓay kam tinno fewno passeport honko ɗamin ɗen o mimi ndiyami mbiɗa andi no passeport rewrete ƴettumi kaalisam pewnumi e nder émission o wi ko kanko tottimi kaalisam yami fewnoya passeport ɗum ko détail uji eyyi deuxiéme fois o wi kanko yoɓanim billet avion ay sa so haala ñawi yo nande celo yimɓeɓe yoɓe miijo ko fotina assos no itta Amadou Diallo Dakar nawa ɗum France ko yero yoɓan tan billet assos o ko nafata non mais koye nder assos o jeeya ɗum woni ko mbimi nde o haalata nde o fonno wiide assos amin kono wi ko kanko taƴinimi billet so haala ñawi yo nande celo sa itti hunde a fawata hunde ɗon mi jaɓani to mi waɗima vocal mbiwami ɗum wona gonga o wi o rutti kadi o wi émission maɓɓe kanko wiya tan bombe en théâtre maɓɓe onon o ƴettirimi yo bokke ko beele mbiɗa ande fuɗɗiɗo juude 98 kanko mo fuɗɗi juude 2009 hol guiɗi min idimo e théâtre pulaar kanko idi kam andede neɗɗo so kala kaɗa haala haaldu saabu Allah saabu holɗum o waɗi ko théâtre jolfuɓe ko jolfuɓe ɓuuri en ɗo darjude fawa RTS pol nandita so aduna fof andima nden min mbiɗa less guilay kastaji baba adama piɗɗeteɗi ɗi birik Europe naɓe fof no gandi kalami ko Belgique naɓe njeeɓi koɗo kuuɗo e leeso Samba Gagne aduna fof no andi ɗum France kañum min jeeyanno bandaji amin tawi omo wuuri momo heeɗo émission o tawi ko fenade yo haala eyyi joni aɗani sen ndewi aɗa haala ko ɗum ɗo ko ɗiwano ma haalni ka yiɗano haalde te wona ɗum wonno fandare nde wona ɗum wonno anniyo beele an nde kanɗon haala waɗi nde mettima hakkude ma e yero est ce que a yeehi joddiɗa e makko joɗɗon jewtuɗon yewtere nder suudu tawa ma Samba tinani ma Demba tinani par ce que min jaggumi tan ko an a wona fotif yero wona fotif waɓe no Aïcha wan en tan naati hakkude mon o ara wiya Amadou Diallo yero wima ni yero kadi yeehe wiya Amadou Diallo ɗum ɗon beele onon son joddima a joɗima yero joɗima on joɗima nder suudu mon on jewtidi moni foof haali ko goɗɗo ko haala e mum est ce que on pamodirta Aïcha nde ndemi émission makko téléphone am ƴettumi noddumami téléphone ha tampum sonata ko fof ƴettani mbaɗami vocal jaaha galle makko no attends heɗumi tan so welama vocal uɗɗi nanɗo mbanmomi vocal kalmi ko jiɗmi haalde ko o jaabi kam ko o wi non jeeɓirmi émission o mataw ko ɓerde mais wona ɗum woni fandare makko kanko ko kewo namdaɗo o jaabi ni o wi kam kono kam ko woni e ɓerdam ko min haalnimo ko woni gonga mbimo ko kalɗa ko fof ɗum ko gonga ko ɗum ɗo ko fenade gila nden ha joni on jindirani non min jindirani on nanodirani non min nanodirani eyyi mais ɗum ɗon fewani artiste min wona pour tikkodirde mais on tikkodirani eyyi non min tikkodirta min kaltitat on kaltidat eyyi par ce que so sohli kam tan o noddat kam somi sohlimo mi noddatno kono ay hunde so fawama wona gonga yo itte momte par ce que aɗa andi ko tagi Aïssa so wona no ande no haalirde leñol ngol sikka ko gonga ɗum ko rendindemi e leñol ɗum tagi mbiɗa itta tuuma ay hulde ittu tuuma wona hulde reedu min mi takkani yaɗo mi jogorani takkude to so wi kanko pasanimi ko wona gonga pasanimi ko assos nawɗo amin o koye assos o jeeya kanko pasata e nder émission momin tourni ɗanniɗo 30 épisode momin tourni to o yo tottigam e nder émission e yayeɓo o yo tottigam 50 ujunere yeɗo tottimi ko 50 ujunere mais o jaɓat mi haaltani ko piinde yoɓimo ko jarani haalde non jara piinde yoɓimo ko 50 ujunere ñaami e ɗanniɗo 30 épisode on ɗo Allah kadi no seddi kanko yero mande kalami ko jarani garten kadi e carrière ma Amadou Diallo aɗa jogui lappol ma hono fedde lappol mbatta aɗa yaaha tourné ji foti jillu Amadou to tonniɗa hen
eyyi dillo Amadou amin ɗo henne machallah min jaha tourné minen ceerno Modi en iba menen machallah kanko woni men mais Amadou Diallo joni a heewi kalis a heewi kalis par ce que joni mi nani Fouta guure ɗe namdotoɗa ko kalis baɗɗo fayida min noon ala min mbiɗa joue hay gratuit wona gonga min wi mano mbiɗa joue hay gratuit mbiɗa waɗa pléniére an nana pléniére hay pléniére mbiɗa waɗa Fouta joni an est ce que wona min no jiirumi jillu Amadou ma est ce que a wonani wadde créé fedde hoore ma no artiseɓe wonɓe ɓe mbaɗi non min waɗani créé fedde wonani e intention ma wadde créé fedde joude série ji en non fedde kam ɗum kam tawi ko ɗum waɗi créé ɓooyi haade a yiiɗo galle Amadou gonga walla wona a yiiɗo waylo waylo non non fedde nde ngal aɗa andi galle Amadou ko produit piindi wonon gaddi o ara o ɗum ko pour mais an propre fedde ma comme no mbaɗirɗa jillu Amadou joguiɗa artiste ma aɗa nawa ɗumen aɗa yoɓa ɗumen par ce que min ɗo joni miɗo yinno yaade jillu Amadou ni men ko jobɗa kam ko woni ko waɗani mi arrange mais joni est ce que wonani e intention ma wadde créé fedde ma taw ko fedde Amadou Diallo aɗa waɗa série ji e ɗum ɗoji somi foti waɗi ɗum no foti wonde e sa saabu min ɓooyi wadde galére milieu pulaar min somi haalima to ndewmi milieu pulaar kala ko dañmi hen mbiɗa haandi hen aɗa haandi hen joni kadi mi yii site internet goto Pullo TV ko an jeeyi ɗum Pullo TV non mi jeeya ko sehlam jeeyi ko sehil ma jeeyi mais ko affaire uji ma mbatte hen mais ɗum ɗon est ce que aɗa foti jabde ɗum en tant que Amadou Diallo star poɗɗo no poɗɗani machallah an hande jiɗɗo vie uji fof koye ma arata pourquoi aɗa jaɓa sehil ma ne wanma utilisé ne uddita site internet ne wanma hen eyyi no wawi aɗa andi pulaar wi dañowo daña walla ɗum daña dañowo daña walla ɗum daña eyyi ɗum jaɓatomi hen joni en gummima e Pullo TV garten wadde ha joni e comédie mo mbatta o Amadou Diallo ko woni relation ma e comédien ji e comédien o tawi ko relation joɗɗo walla ko relation pewɗo walla so tawi ko oɗon jogui probléme aji kala ko wayno Amadou Tidiane en ceerno Modi en Kalidou en e Kalidou waɗi ɗo émission mbimo ko hanma yaade e tourné Amadou Diallo o wiya noddanimo Kalidou wi min noddani a noddanimo e tourné ma ko woni relation ma kanko kanko wi kam noon yimɓe bandiraɓe on yeewi émission on ɗon mbimi Kalidou an ko woni probléme ma a ceerno Modi en Amadou Diallo en fof jeehi tourné te an aɗa yadanno e Amadou Diallo hanma yaade o wi Amadou Diallo noddanimi ko baɗowo jelate o baɗo o kewnat o wi non sérieux bandiraɓe ne jeewi ɗum mbiɗa andi Kalidou wiyatama noon par ce que wona ɗum woni Kalidou ndey faata a yeɓani wona ko an filme no émission mal attandi Kalidou ko mal attandi haɗamin yaadude ngol ɗon wona haydara ma taw ko manque taw nden omo jaggi hawre minen min gummima kanko moye projet goto o parani taw ɗum tagi min jeehi kono Kalidou min meeɗa majjodirde kono mi nani an ka dollar de e ɗum ɗo ma o artiste maɓe a ettat tan ɓeeɗo mbaɗaɓe jël janggo kadi ettaɓe jippinaɓeɗo hande ngabbinaɓeɗo noon mbatta hay tullayi buubel noon tullayi buubel ɗo ɗi eyyi Aissa min mi wona dollar kadi artiste ɗi no gandini min ko woni e ɓerdam de fof koye yeesa mi wonata min mi wawa suude comme pullo komi teko komi pullo kadi to jiiɗami ɗo komi kaɓateɗo bonɗo artiste fof no gandini mi toñata noon kono mi toñataki aɗa joguiɗe mabɓe relation moƴƴo mi ala hen harma yallah hay goto mi joganaki hen hay goto ɓerde bonde kadi amin gamdodiri ay minen ko yimɓeɓe tan gullata ɗo kaare minen min ngala probléme kala amin cohluɗo goɗɗo tan noddat ɗum eyyi ko ɗum jinmi kalnon bandiraɓe minen jiiɗi yumma e baaɓe il faut ɓe gandum par ce que aɗa andi tagi Aissa ay fansuji fulɓe ɓe artiste ɗi fof ndenni fansuji manda saɗa andi ɗum ko gonga fansuji ma goni fansuji am fansuji Kalidou goni fansuji Yaro goni fansuji ceerno Modi leñol ngol kamɓe fof ɓe ngala e leñol ngol jiiɗi ko artiste ji halpulaar fof ɗum noon fansuji ɗi fof ko minen ndendi ɗum noon wadde komin duñodirta so enaɗa asaman kay jarani duñodirta min galda hay goto harma yallah min mbaɗino korka belɗo inchallahu aduna fof yi Piiɗi TV kono o garo machallah korka oɗo garo ko piindi naɓe mbatto ɗum Aissa aɗa andi korka amin rawane aduna o fof weltima hen korka rawane aduna fof weltima hen ɓe mbiya naggam eli kono o garo so Allah jaaɓi inchallah min windata scénario ngol non minen korka minen min bindata min bindata min yiiɗi windande on scénario non minen korka amin windata taw ko enen ɗiɗo min e ma minen wona joom gallam mi wona debbo ma jehen tan eɗen mbaɗa toƴa eɗen jaha tan eɗen mbaɗa ɗum ɗoji no wawi wonde kono korka amin minen
min bindata min mbaɗata ko naare jol fiyata naare min mbatta ko naare min jooɗoto nomin foti fof goto fof adda yiyande muɗum o haala ɗum ha ndenden tawi no fewi mbaɗen nde gonɗa a wonano hen paho mi anda ala gonnomi hen tan ko ɗaras banganke seeɗa wadde bandiraɓe Amadou Diallo wi yon pat korka Amadou Diallo mo jii hen gueɗe baɗɗe fayida inchallah garten kadi e comédie o par ce que an ka comédien machallah te émission wiya ko comédie moɗo yiiɗi kalna bandiraɓe anecdote goto ko guurɗa tan ko ganduɗa soɓe jeeɓi ɗum maɓe jaal haaɓe belto eyyi ko guurmi min ko guurmi ko Aissa ne heewi wallahi ay est ce que aɗani jiiɗi ene cumɗa France ɗum ɗo micro majjo e ɗum fof mboɗo yiɗi kalna bandiraɓe jaaɗa France ne jolata e avion o anda avion ene majjuɗa nde foof yero walluma an yero walluma yero kam so wonano kanko mbima min mi yettata France guila aéroport ɗo mbatte mi refuli par ce que nde min jippi min gaari guiseji to tottirta kayitaji ma après nanuma to paaɗa to ɓe ɗon policier ɗiɗi debbo e gorko waɗi coy yero raggi ko auto banggue min dagni kam ngam mbi kam ça va mbi oy ça va mbi uyeti to paaɗa où vas-tu eyyi holko mbatta e leydi he noɓe kalire France ni mbimi je ne sais pas mbi ha mbimi je ne sais pas mi kaali holto jipputomi hôtel aji mbimi non connais pas je venir ici rek avec mon frère quoi joni noon no Allah waɗa tan ha yero felti yero kam taw waɗama namdama ha paari mbino yatan mbimi yoroyo mbimi aɗa ɓiltam ɗo ñaw yero ari yero haaldenma France wi non ça c'est les artistes comédiens il y a spectacle ici pour jouer quelque temps yero fonno ko woppudema toon eɗen gueɗe wallahi après puɗɗi woppude min gawtu par min mbiɗa andi kam so wonano yero ɗon e ɗon mbiɗo wawi ruftade guila e aéroport mi jippo tan kadi mi jolta e goɗɗo mi arta joni haalan min kadi affaire jiire nde mbiɗa aɗa eyyi jiire fulɓe fof no gandi jiire min premiére am yaade ladde denɗamen nana gurel haaji ɓe mbi kam mbiɗa ayno yaa ɓe mbi kam arga e ngal mi wi kam jooɗo kullel gotel nana ɗo e nder nden ɗo ladde so ngel songa neɗɗo ngel darnade koyɗe ni ngel waɗata aɗa andi jiire so dogi ha ɓoy waɗat ni so wini tan diwan ɓuyam ɗo bandum mbimi heewi tan koccumi bidon mi ƴogini bidon tan ha wi pene ndiyam pime walam jolfa ma rumti coggumi bayli tan ha jaltumi wuuro ngo seeɗa mbiɗa sowno juɓuɗe cuuɗɗi mi suwa woɗɗoyde ladde nde ɗon gurel haji yimɓe fof no gandi ko guidile ɓole tan jiire wi toon pufet tan daari yeesa mi karawal tan huccite am tan wini beddimi bidon dogɗa tan ɗum ɗon mi woyde ɓiɗo doga ɓiɗo woya ndeke to paami toon ndeke jiire wonde kadi yalti toon cikkumi noon ko wotere nde ha joni rewa ndeke ladde nde ko jiihe ɓole mi dogorat ga tan kadi wonda yalta wiini kadi mi tourno goymi Aissa billahi hadanam saabi nden ka cukalel ala sagar ma anda e jiiɗe tan patum wuuro to ɓiɗo woya ɓiɗo doga ɓiɗo woya tan denɗamo dogi tan yaltino e fetel wiyete kodo hante wuuro ngo noon ɗon ko boowal tan o yalti fetel tan o wi kam lelo tan kadi mi jippo o wiyeni fetel o wiɗi o wiya ummo amayi kadi mi ummo birdi ha ɓe lelo ko sikkanno walla wonno koye hangde ko handinami ko denɗam ko handinami waɗani fetel o wiya ummotoɗo ar kadi mi garno somi gamol ko oya mbimi lelo tan yo billahi lelima beccam fof ɓurti wonno ko karawal beccam fof ɓurti garmi nami dollo ɓiɗo woni feere boni o wuuro ngo fof gari ko bone woni ko woni o ɓe mbi ko jiire nde ɗeɓe songudema tan mbi la ilallah mbar gañaki mbi ala wallahi o daƴi kay kono kam tan kadi woni ha kadi ɓeydo hulde tan cukalon mbomon ɗiɗo no ɗon joni no tokoson billahi mbomon ni boɗi tan ñumodiri koɗo men o suusa jiire kadi jal mbimi ha koɗo o suusa jiire mbimi tan goni Amadou artiri hakkille ma jiire ñamga tan mi gole jam wuuro mo wonno ko dendamen ɓogi mon gaɗa fof wiye ko o bone woni kadi ɓe tuure ɓe ƴeew tuuba mba taw est ce que ala ko goppuɓe ɓe ƴeewe tuuba so bonnani ɗum la ilaha ko Amadou de hannda daɗitoma yanno jiire no way bonde ni jamma hay so foy ɗum suusa ko wiyani fof mbiya jiiɗani kadi dogam nattade ko ɓen moƴƴe ma kono eyyi joni eɓen mbaɗa kam signal ɓe mbi temps o fuɗɗima gasde mais garten kadi e ko guurɗa e tourné ji aɗa andi ko Fouta machallah hande ka comédien honko guurɗa an e artiste ma walla an e lappol ma joni yo won ko dokkuɗa bandiraɓe ɓe mbayno ɗen eyyi Aissa amin guura ko muusi en saaji ɗi gara e wuuro wela
ha wayano juumri ni hen saaji kadi min ngara e wuro metta e amin min mbaɗa comprendre ko aduna way noon kadi neɗɗo sa woni jahowo baba min sa woni jahowo wona deƴƴo neɗɗo so tawi tan a jaggani koye non comédie ko guurɗa tan ko ina jallo no wayno ñanden ne jaaɗa mi yejjiti wuro mbiɗa eɓe cuuɗmaɓe nanema e suudu ɓe jejjitma toon ɓe jeehi waɗoyde football aɗa ɗum fof koko affaire uji comédie jalniɗi kono ɗum ɗon woodi to tolniɗa situation ari ɗon kay mataw ɓe gañnoton mataw siga so yimɓe jii kam garata programme ɓe gañata ko pertude ɓe cokma ɓe jejjitma ɓe jeehi ɓe mbaɗoye football mbaɗoye football tan hanti pullo ma no toon ɓuuƴo pullo ma no ɓuuƴo hersi fuggude kadi koye voyage umminoɗa aɗa tampuno aɗa reedu ndu ne taaƴi aɗa ñamno suppu e lawol ngol suppu o irti ɗum fof en gottimi ko maafa dara dara gottimi maafa tan yaha kikiɗe kiiɗo tan tigui dege ɗe ngabbi aɗa joom estomac tigui dege mun jayi ngabbude ay sah hanti ɓerde wone ƴeftan ridude dirde joni noon to mi mem damal ngo kadi taw mi nodda dege hay goto ala ɗum kamɓe fof ko ɓiyaɓe gonirɗa noon haɓe gari tan fettuɗa wullanko ala mi wullani ɓe gari tan wiɓe noon mbaɗɗo ko wattaki na yimɓe cohota neɗɗo tan jaa ɓe mbi ɓe jejji eyyi joni mo mbatta remercier par ce que ɓe mbi temps o gasi eyyi mi weltima mi salmini ɓiɓɓe fulɓe foof ko pulaar wiyata ko so haara nani ñawi yo nande cellu kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe kala ko woni gonga eɓe gandi ko woni fenani eɓe gandi eyyi mi weltima émission he no feewi kadi Aissa an ka neɗɗam ka neɗɗo moƴƴo kadi wallahi ɗe balle ko an watta kam ɗum ɗo haalam bandiraɓe eyyi ɗe balle ko min gére tamo teddungal moon mi weltima mi salmini partout dans le monde kala ɓiɓɓe pullo wawi wonde mi yejjita banam debbo noon moƴƴo Oumou Dieng ko sehlan ko biɗam joom joddu jeeri wallah ndey faade toore bëgg yappam salmini moon machallah yallah rokken kadi wattude ɗum amin Allah jarama Amadou Pullo o haali gonga ɗeɗo balle kanko jogui kama machallah on jiinomami gonmi koye état kanko jasinaire uji ɗi paɗe ɗe ñooti ɗi foof greffage o foof ko Amadou Diallo donc bandiraɓe kadi a haali ɗo mawnam sehilam mo jiidumi hono Oumou Dieng joom juddu jeeri Oumou Dieng mi waɗima gros bisou mi salmini bandiraɓe kono mi waynota ko hande mi haalani hande ko jour spécial pour min par ce que Diariyatu Sall miñiraguelam guel na waɗa anniversaire hande wadde mi wima happy birthday to you longue vie à toi guura ha kaaɓa saabu gurdam ma ne waɗi nafoore jaari sa jaari ñamata woppami a yarata goppami a ɓonnota ko goppa kam machallah jaari kala ko ina fewja somi fewjani nden feere o wiyata ko feere nde moƴƴani kala ko omo waɗa muɗotina kala to yahata muɗotina machallah miñiraguelam tottuɗomi respect rokkumi place kadi kalif ma Allah o ha joni aɗa yummani wawno o wi yumma ko meeɗi rokkude mi capanɗo joyi no gonmi cukalel o wi nden yummiraɗo wonno ko widemi kalif ma Allah jaari wallahi ko gonga Seydi Sall an hade neɗɗo rewde ma rewayam ɗenna nde yetto e ma Seydi Sall ka miñamuɗo yinma muɗo horsinma donc longue vie à toi wuur ha kaaɓa mi arta kadi e miñiraɗam goɗɗo hono Aïcha Sissoko debbo mo Madina Gounass kanko kadi ko hande woni anniversaire ceernal sernaɗo oto yejjita ɗum ceerno Amadou Diallo hande on waɗa anniversaire kanko kadi Aïcha Sissoko debbo mo Madina Gounass to Néré happy birthday to you wuur ha kaaɓa eyyi wadde mi arta kadi mi wiya bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi honko min kaali ɗo ko fewani gande koye wona sago mi salmini ñuuri Bouna Ba lakkala min ñuuri Bouna ne tampini kam donc ha semaine goɗɗo tawa ko comédien goɗɗo walla comédienne goɗɗo tawa ko ɗo tan e nder Pili TV merci beaucoup Pili TV koye dañi wone mbiyen Pili TV Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV Pili TV dañi wone mbiyen